Telimile yalti holli on denndanangal Guinéen fof. Jeyaaɓe 245 857 kilomètres carrés. Ko woni Miss TikTok. Ko woni Kaŋŋe Rewɓe. Ko woni Tala mo Neene. Ko woni min haalan ma fii fow. Haray banndiraawo, hollagol ma min haalan ma yeeso o alfaajo, e yeeso Code wingiiɗo hannde. Sabu Code min haalan ma a du'anto o banndiraawo men, tawde min haalan ma ko to wo hiɗa ara tawe ñiiri ronka ñaamude, mais si konnguɗi tawiima ma yewta. Haray grand siɗa waalino ko ma immoɗa. Haray ko to mi hollay on ɗo woni, ko o woni Kaŋŋe Rewɓe. Hino sonnaajo mo sonnaaɓe hawtiti manti. E hino ɓii mo aduna bugi aljanna teɓɓiti. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. No wayi, Dita, no wayi? Ça va, onon le, hiɗon e jam ɗo? Nala ton? Jam tun, alhamdulillahi. No wondaaɓe, a tampaali moƴƴa? Feƴƴitaali. Machallah, franchement. Hiɗa laaɓa, men présenta ma ɗo Code on, ko oɗo woni grand jon Code wingi 666. Ok, grand Code, hiɗon e jam? E, way, alhamdulillah, nani. Awa, yettude Allah. Haray mbeɗa weltani ma. Merci beaucoup. Onon kay ɗon weltana. Haray mbeɗa weltani ma moƴƴa, yo Allah moƴƴin fii ma. Firta askeeji ɗin, hokka kataaji ɗin. Amiina ya Rabbi, amiin. Yo Allah ɓantu fii ma, ɓurta kadi nawrude ma yeeso, yeeso. Amiin. Bonna fii. Yo Allah waɗu foola giɗo e gaño, nano e ñaamo, yeeso e ɓaawo, keno e gunndo, jemma e ñalorma. Amiina, amiina. Rabbi, Allahumma inni as'aluka ya Allah, ya Allah, ya Allah. Amiin. Ya Wahid, ya Ahad, ya Witr, ya Hayyun, ya Qayyum. Amiin. Ya Badi as-samawati wal ard, ya Dhal Jalal wal Ikram, ya Basit, ya Ghani, ya Mughni. Amiin. Bihi mahsub Allah, alladhi lahu al-azmatu wal kibriya. Amiin. Yo Allah moƴƴin fii. Amiin. Amiina. Is jom ɓurora. Amiin. Kala ko ɓuƴƴe ko ardata e Lagine, yo Allah tara ko Telimile jipporta. Amiin. Amiin. Rabbi Allah, Rabbi Allahumma ala nabina Muhammad salatan bi sirriha bayna al-kaf wa nun. Amiin. Yo Allah moƴƴin fii Telimile. Merci le petit lion, Abdourahmane. Goɗɗo wiyata ɓe ko goɗɗo ma debbo, goɗɗo emo laaɓa, kono ino ndaaro nani. Machallah. Merci, wa idha merci. Tijaratan fa awwaha. Merci, Blanco. Haray albarka buy grand. Haray Alpha Jon. Merci beaucoup. Ko woni Kaŋŋe Rewɓe? Ɓii makko dow. O arno ka maaɗo. Hari mo fokkiti combat. Machallah. O tewtaaki townintinnaare. O mawnintinnaaki. O wii ɗo no wayi. Merci beaucoup. No yimɓe ɓe wii ɗo wo, ɗo wo, no ɓe ƴettiri wo. Mais kanko ko kotiraaɓe makko woni ɗo. O ara yaa o hewta ɗo. E vraiment kadi ko neɗɗo, ko sonnaajo marɗo ko wiyetee konngol. O wiwno men menen jamaa Telimile. Yeru ko o waawi waɗande men kon, o waɗanay men. O holli men kadi o waɗi. E hino kadi men holli mo meɗen ɓaawo makko. Alpha Jon, si ko talan ndaara. Merci, Unique. Alaa ɓurɗo o talan ka TikTok depuis o ari. Si ko talan ndaara. Si ndaaraama noon ko wiyetee vote, ɗum ko fulus. Ɗum ɗon kadi haray ɓe ƴettuno, ɓe ƴettiri wo. Mais noon nanen Code misani en misal. Faamay ɓen faami. Haray ko mi innata ɗon Alpha Jon o hewti e ma. Mi ƴetti o kadi. Mi watti e juuɗe ma. Miɗo lanndi kadi denndanangal kala jibinande Telimile ɗo mi lanndaade goɗɗo. O en addii mo fof yiiri en mo. O jaasata, o waasata. Telimile fof immoɗen daroɗen. Ko feƴƴata wo yo feƴƴu, ko watta wo yo waɗu. Kono oɗo ko yen ƴettu fii makko. Hara Alpha Jon mi halfiniima o. O ko miññiraawo ma, miññiraawo men. En tori Allah, yo Allah okkor mo ko faala. Ko yiwɗa, alaa kadi ko ɓuri lan welde e makko. Kala ko yiwɗa o ɓornike. Kala ko yiwɗa o waɗi. Anndu ɗum ɗon fof ko kanko moƴƴini. Ko kanko dey, ba wi. Anndi ɗum ɗon kadi moodi. Ɗum ɗon tun, anndi ko ɗum innuma goɗɗo. Añumo kono ta innu gite makko ɗen no luuɓi. Machallah. E hannde denndanangal kala wonɗo ka réseau ji ɗo, buy no woni soke. Parce que en yii ko yiwɗen kon. E kono anndi si janfa, ɓe inni noon janfa ko jeego. O ɓe ara ɓe inna o sonnaajo, ɓe inna mo ko troisième place o woni. Ɓe yiltito ɓe ara ɓe inna kadi ko deuxième place o woni. Alfaajo on, ko honɗum e ngayngu? Ko honɗum e ngayngu? Ara inna goɗɗo mo troisième place, fewndo aduna on fop jooɗiiɗo ndaarde on. Jama on fop no ɗon. Invité ɓe fop no jooɗi. Ara yaltina. Ɓe añani men ko wiyetee bouquet de fleurs. Jonnugol mo ngal bouquet de fleurs wal yeeso jama on fof, ko ɗum ɓe woni ɓe waɗanaali men. Mais alfaajo on ino mo ɗo. Na kanko haali, ko to makko. Parce que meɗen anndi, men yii piiji buy, men nanii ɗi buy. Kono mi weltanto mo, walla Allah weltanaade o, sabu neene o yennaama, baaben o yennaama, famille o aybinaama. Kono o ƴetti telimile waɗi yeeso. O ƴetti telimile, o ronditi, o waɗi yeeso. Wallahi. O hersinaali men sortiiji makko ɗin fof. Mais vraiment, meɗen weltori mo, meɗen weltanii mo, meɗen wii mo kadi saɗi makko ko tooli. Men anndinay mo kadi noon telimile, waawi ko wowla, wuuwa. Alfaajo on, depuis men ari, alaa piwɗo men macca, hara fof no suti. Kono to ɓe gañii men, ko ko ɓe yehi ɓe jooɗoyi, ɓe mooɓondiri e nder couloir um, ɓe deesi. Ɓe ni jonnen marɗo kaalisi on, waɗen, jonnen vote on. Wata en jonnu miss on, ta en jonnu créowo on, ta en jonnu défiloowo on. Jonnen votuɓe ɓe. Miɗo weltanii Tuge fof. Parce que ɓe votanii miss maɓɓe on. Miɗen weltanii ɓe fof, ko Afrique, c'est l'Afrique, c'est Fouta qui gagne. Merci, Sarata. Mais alfaajo on, haray mi halfiniima, haala lannata. O Merci beaucoup. Franchement, Dita, mi yiima ko compétition a rewruno ɗo, a arti kadi. A holli teddungal, ko ɗum waɗi Fouta Diallo fof hino weltani ma. Ko compétition yahunoɗaa. Kono o artiri kadi e fierté. Min hannde ko mi nata a perdaali. Hay fus a perdaali. Fi honɗum hannde a perdi, a ƴetti deuxième place. Kono ko an woni première ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Ko an woni deuxième ka compétition, mais ko an woni première ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Ɗum ɗon non ko Lagine fop, min ni A à Z fuɗɗori honto e honto. Parce que ko waɗɗa kon, si a tawanooka, mi sikkano piiji ɗin hewtayno ɗo hannde. Wow. Mi sikkano. Few. Ndaaru commentaire ji ɗin, ndaaru ko yimɓe ɓe wonma e waɗande ko, na ya décourage no muusi, lan anndi ko rondiɗa kon no teddirma à tel point a sikkano piiji ɗin hewtayno ɗo hannde. Fii honɗum? Parce que dès le début hari ɗa ƴettiri ɗum à la légère. Kono hannde tu as su conquérir le cœur des Guinéens. Ndaaru première fois fewndo naatuɗa. Ko inni ƴe, fof ko ni waɗiri. Woni Sénégalais, invitanooɓe ɓe fof ɓe inni oɗo kadi ko honto iwri. Hay adversaire ɓe ma ɓen e hoore mum ko fanɓe ma. Sa yehi non compétition ko ya gaño walla perda, ko ɗiɗo ɗiɗi. Kono an a perdi ka compétition, kono a gañike ɓerɗe Fouta Diallo fof, Lagine fof. A heɓi deuxième place. Min innatama franchement bon courage. Wakkilo wata décourage. Hay ɓe tugeɓe hannde ko an ɓe votani ka ɓernde. Pitta ko an votani ka ɓernde. Lagine fof, Fouta Diallo fof ko an votani ka ɓernde. Hiɗa fokkiti compétition goɗɗo goo kadi. Woni fii Lagine on. Hiɗa ko, ɗum ɗon non ko Miss International. A yiyay ɗon kadi ko honɗum Guinéen ɓe ɓe waɗata e hoore ma kañum kadi, parce que tu as su conquérir le cœur des Guinéens. Ɗum ɗon ko min haalan ma ɗum ɗon. Wonaa min haali, ko goɗɗo jooɗotooɗo o haala ma sa ɗuytata mo hay fus. Non, ko non. Le monde a été toujours comme ça. Wata ndaaru, wata calcul, wata yi'u hay fus. Ndaaru commentaire ji ɗin fof ko inni, fof ko ɗum woni e innude. A perdaali hay fus. Yeah, merci. On fof on jaarama. Merci. Wata yaltude goy ɓe inna o perdi. Non. Ko ɓe waawi ko argol ka couloiru maɓɓe ɗo mooɓondira, ara lansa koto makko contraire. Merci beaucoup, Diallo Marie, pour les message ma on nene gooto, ɓii mo aduna bugi. E ndaare kaŋŋe rewɓe. Machallah. Teli mile du waawi yaltinande sifa ɓe e labeede ka TikTok ɗo. Ala. Cartel. Cartel. Ay koto. Haraf. Ay o debbo. Naam. Ay wacciti juulugol no moƴƴi. Parce que aljanna on Allah fodimo tawa mo wuuri. Ah ouais. Walillahi alhamdu. Pellet taali ko Allah lannditotaako mo. Yoy! Ko ɗum no marɗo feere ɓe mi wiyata Simbo. Mi ittayno nene Annabi Isa nden ka Qur'aana mo waɗa innde o ɗo nden. Tellement que o ɗo ko sonnaajo haqiiqa tan. Ye, ah ouais. O ɗo ko sonnaajo moƴƴo. Mais miɗo faala huunde wootere yo yural lan grand jang on. O ɓeydana grand jang on grade. Parce que sifa ɓe yimɓe wona yimɓe merenteɓe. Anndi toujours o waaw faamude piiji ɗi, le monde a été toujours comme ça. C'est à la base de la corruption. Ɓe ƴa ko o woli kon. Kanko o windi histoire on ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Few. Ɗum ɗo woni ko haqiqa on. Parce que mo mari kadi seconde chance. Gra wattu ɗum kadi anndintinaamen, meɗen mari kotiraaɓe, si ɓe haalaali fii maɓɓe, men haalay. Ko ɗo mi nodda King officiel. Mi nodda King, mi wiya le King officiel, les officiels, le tout le moment. Y a pas l'homme. Ko ɗo mi noddata Jajam Bijou. Mi nodda Abdraman Lion. Mi nodda Alseyni. Mi nodda PDG. Mi nodda Telezaz. Mi nodda Job. Mi nodda Myriam. Mi nodda denda Miss Bari. Mi nodda dendanangal kala naɓunooɗo ɗon. Fleur e Keer. Ko telimile. On waɗi fow hii. Aduna on anndi moodi. Hey ɗon gayna. Giɗo Allah nooto. Na. Réseau ji grand on. Merci Alseyni Soko. Wataw yejjutu Alseyni Soko ɗo, franchement. Non, Alseyni, ko ɗum noon mi wonma haalande. Min ni Alpha Jon. Et puis menen ɗo, ɓe nanɗa ɗo kadi. Grand Hélas. Yero. Yero kadi mi yawno mi konki, o jaabi, o wi Farba mi aray. O ari. Réseau ji ɗin jippike. Joni, ko honno innete? En fait, ɓe ɗuuɗi tellement, ɓe ɗuuɗi tellement que ɓe waataake annditeede ɓe fof, ɓe waataake konteede fof en même temps. Tellement que telimile. Hay si en ɗuuɗa dow hiɗen yoni, en fait. Hay si en ɗuuɗa hiɗen yoni. Parce que wallahi billahi. Waɗi, wallidiral waɗi. Mo be inni dari inni telimile ma telimile. Billahi. Enen ma e aduna on fof no ɓaawo ma. On a montré ça. E mo be yii ɗum ɗon. Mo be lan hooli ko wontiri wo. Yiɗayno jeyeede telimile. Sabu ko holluɗen kon. On a assuré. Grave. Ko njelo mi jonni nationalité Telezaz no heewi. Hay Alpha Jon ɗo no tawa. Franchement, e yimɓe ɓen fof soutenunooɓe lan ɓen fop. Ha jusqu'à présent même, on fof la inni on, on jaarama. Je suis tellement reconnaissante envers vous. On jaarama moƴƴa non. Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴugol aduna e laakara. Okkoran ko faala ɗon danda on ko wulɗon. Amiina yaa Rabbi. Woni ko heɓunooɗo feere cadeau, woni ko partage uɗo adduɗo message positif. E kala waɗɗo goɗɗum wo, on jaaraama. Mon dow hanka duule, comme toujours. Fima dow. Inni telemelo gooto gayna, ɗum ɗon ɓooyaama wowle, den ari kadi en holli. E waɗi. Devant tout le monde, tout le monde a apprécié. Franchement, ça félicité, félicitations. Je suis fière de vous. Merci. Merci. Merci beaucoup. On jaaraama. Alpha Jon. Ɗo mi wiyatama. Ɗo mi natama meɗen anndira ko wiyetee needi. Ko ɗo mi wiyatama. Meɗen anndira Ko wiyetee diina. Merci wonɓe mo hokkude cadeau ɓen. Franchement parlant, merci beaucoup. Ɗo noon ko jonnuɗo mo o, ko kanko woni e hendaade. Merci beaucoup, franchement. Merci moƴƴa noon. Ɓe telimile ɓen. Ɓiɓɓe fulɓe. Alfaajo, men ari, men waɗi. Et puis ko menen gañi. Men hollay on noon kadi ko menen gañi. Fuuta fof wiyay men gañike. Fuuta fof wiyay meɗen weltori miisa men on. Grand Elage, Kiikala Jije, on fop mon. On jaaraama, on weltanaama. Communiquayɓe fop, wata en daro kadi, ta en jooɗo. Mo men on, ƴawnen mo fof wiya o ƴawi. Alfaajo on, o wujjaama, mais koto makko no toon. Mi haala yeeso makko kadi. Merci, my private. A faamine? Mais oɗo, ɓe yiyay kadi ɓe tawa Telimile darike, Telimile no yiɗi mo mum. Ɗo ɗon ko kanko goy men woni waɗande. Alfaajo, mi ɓe, woɓɓe no haala fii caviar ɓe, ɓe inna fii kenkelenke. Nene gooto, on to ɓe acci King Officiel, on to ɓe acci Bijou, on to ɓe acci Kaŋŋe Rewɓe, on to ɓe acci caviar ɓe Télésage, on to ɓe acci gooto gaynayi, on to ɓe acci ɓe. Alfaajo on ɓe bloki Farba o compte. Ɓe bloki o compte am Miss TikTok 1, Miss TikTok 2. Ɓe bloki mo. Alfaajo on kaka maa ɗo. Miɗo tawa e haaluɗo haa ɗin heɓi, ɗin waawi arde vidéo. Ɗi waɗa live, ɗi ara, way ɗi ƴawa e live, mais ɗi arda e vidéo. Mi waɗuno depuis au début. Min faalaaka innde. Kono he, yo ɓe reconnaissu caviar ɓe ɓen Telimile, ɓe waɗi ko gooto waɗaali ka TikTok. Depuis men ari men towna e junngo, alaa on préfecture, o alaa on région, alaa on ngal capital, piyungal men. Vraiment, merci. Haray, Allah waɗi mission no ɗo, o waawi jonnude yewtere. Yewta seeɗa, way. Yewta seeɗa, ɓay o weltanike jamaa on. E menen ko ɗum ɗon men faala. Grand King, kala ko wonirɗa men yewta e fii ma. Ten King Officiel kadi. Ok. Haray Alfaajo on, faala newnande Miss men on. Minna mo o ari o teddiniri en, yo anndu Telimile no ɓaawo makko. O yiyay noon kadi o ndaara o tawa Telimile no ɓaawo makko. O tawa jibinande Telimile waɗii mo yeeso. Telimile mo mari rewɓe labaaɓe ɓuri mo ino mo ɗo an. No mari le rewɓe dariiɓe marɓe forme ɓuri ɓe, ɓuri mo marde kaalisi no woodi. Kono ko ɓen fof hawtiti hikkini mo yeeso. Mawɓe Telimile, jibinande Telimile fof hollay. Oɗo o yehi, aduna on fof yii, o windi histoire TikTok. O windi, o woni kadi o waawi mooɓindirde jibinande Telimile fof. O waɗi histoire. Anndi ko ɗum mi haalannoo mo première fois. Min, est-ce que hiɗa anndi ko Telimile, ko honno woni, ko honno ko ɓe ronduma kon? Ko ɗum jooni haray Alfaajo on ko minnata ɗo jamaa on. Haray nene gooto, meɗen ɓaawo ma. Kotiraaɓe ma, e jaajiraaɓe ma, e miññiraaɓe ma, hiɗa mari ko wiyetee bandira, worɓe e rewɓe. A jaasa. He, haalu ko faalaɗaa, debbo ɓurataa ma. Si ɓe riposti, yo ɓe ripostu dow, men yiya ɓe dow, ɓe haala, ɓe ara dow, ɓe yiya ɓe. Ko ga men faalaa ɓe. Ko ɗum men anndiri Telimile, wanaa ley. Télésage wanaa ley, ko dow. Yeeso fof fara ko waɗa yiya.